weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to darussalam to ganguel to celle kon wattu yoni hato ayna madi bundu to janke makam kon wattu yoni hato bantannani hato kocce kabaruji men en coftal ɓallita ko ɗemgal pulare kikiɗande o man fuɗɗoro toon to leydi mauritanie haalenke ko fate coupe d' afrique nation taw noon ko U20 on faami ko ɓen ɗon sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas caggal kay e kikiɗe he cankinde le mourabi tum bol leydi mauritanie udditingel ɗon kawguel ɓe folanoma noon e kikiɗe hankinɗen ɗon potiɗe jokki yuɓinede oɗo sanga hiɗe jokki kay yuɓine toon to leydi mauritanie to dowlaji europe e kikiɗande ko ɓuuri tentude toon ko 8e de final ligue des champions européen taw noon koye jahal ɗen ɗon potiɗe maɗe fuɗɗo yuɓinede kikiɗande ma noon ɗe jokku kikiɗe janggo toon to dowlaji europe toon to dowlaji europe de ɗen haalen ke ko fate la ligue santander mbo leydi espagne caggal kay nde ñalngu nogas e tatoɓijo timmi yuɓinede kikiɗankin toon to série a mbo leydi italie ñalngu nogas e ɗiɗoɓijo koye kikiɗankin timmi yuɓine to leydi portugal ñalngu sappo e jeenaɓijo koye kikiɗe hannde timmata yuɓine toon to premier league mbo leydi angleterre ñalngu nogas e nayi ɓiɗɗe ɗam potine kay koye kikiɗe hankinɗe timmi yuɓine toon to leydi angleterre musidɓe teddugo to goɗɗe joni jaynoɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedeblo sukaɓe afrique ñalawma ko mawbare sappo e jeegom colte hitande ujunere ɗiɗi e nogas e goho kabruji men coftal ballita ko ɗemgal pularen mbirɗen e gardidi kabruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi mauritanie haalen kay ko fati e coupe d' afrique nation taw noon ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas on faami kay ko U20 toon to leydi mauritanie kikiɗe cankin caggal kay nde lemmurabi tum bo leydi mauritanie huccodirno e leydi cameroun noon kañum tigui fawno mabɓe baliyel gotel wondude ndigay kikiɗanki noon ɗen ɗon potite jokkin hakkude ouganda kañum tigui jaɓɓino mozambique ko mozambique noon foola kay baluji ɗiɗi wondude ndiga ko ɗum tigui woni leydi ouganda ko fooli leydi mozambique e kikiɗanki noon ɗen ɗon poti jokkin hakkude bourguina faso kañum tigui huccodirno kay e leydi tunisie ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga e kikiɗanki noon udnoɗen ɗon potiti kay ko hakkude namibi kañum tigui huccodirno e république central afrique ngal ɗon pottal noon e kikiɗanki toon to leydi mauritanie kay ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri toon to leydi mauritanie heddoɗen ɗen ɗon poti kay no jokki taw noon ko ɓen ɗon sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas toon to leydi mauritanie oɗo san kay ɗen ɗon potitiɗe jokki hakkude leydi ɓen ɗon wiyeteɓe Ghana kañum tigui jaɓi Tanzanie ngal on pottal noon koye dawal ɗimmal ngal woni ngal yaare hojomaji 75 kono noon ko leydi Ghana kañum tigui fawi taw e dow leydi Tanzanie baluji tati wondude ndiga e kikiɗannoma ɗen ɗon poti jokkay sanga wattuji nogas ɗi fana e hojom wonande kay eruji europe na hawra ɗon sanga wattuji nogas ɗi fawana e hojom wonande eruji europe no hawra noon toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawana e hojom ko hakkude kay leydi gambi kañum tigui jaɓɓoto leydi maroc ɗen ɗon poti noon maɗa e jokkoy toon to dowlaji afrique taw koye kikiɗe janggo kono noon mayen arto e ɗen ɗon potite toon to dowlaji afrique toon to dowlaji afrique sen imimo tan mbiren gardidi kabruji men coftal ballita ko ɗemgal pular faɗen ko toon to dowlaji europe halen kay ko fati ligue des champions européen taw koye 8e de finale kikiɗande sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom wonande eruji europe wottite mawɗo kay no fada no hawra noon toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji nogas ɗi fawana e hojom toon to kamno ko hakkude fc mbo barcelone kañum tigui jaɓɓoto paris saint germain sifnorre noon ɗin ɗon kippuji ɗiɗi ɓe wayri huccodirde kay ko guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi taw noon koye 8e de final ligue des champions européen wonno toon to dowlaji europe jahangal noon wonno kay ko toon to leydi france jahangal wonno kay ko hakkude ɓen ɗon wiyete paris saint germain kañum tigui jaɓɓino kay fc barcelone ɗum noon hawruno ko ñande sappo e lewru colte hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ngal ɗon pottal ngal wanno ko sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji 45 toon to parco du principe mbo paris ko noon ngal ɗon pottal e jahangal kay ko paris kay folno kay ɓen ɗon wiyete fc barcelone baluji nayyi wondude ndiga duttal ngal noon wonno kay ko toon to kamno wadde on faami duttal ngal wonno ko toon to leydi espagne kono noon ko ɓen ɗon wiyete fc barcelone kañum tigui folno kay paris baluji jeegom wondude baliyel gotel ɗin ɗon baluji jeegom noon e ngal ɗon pottal kay saabino kay ha ɓen ɗon wiyeteɓe fc barcelone wawi kay elminde ɓen ɗon wiyeteɓe paris saint germain 8e de final ligue des champions taw ko hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi toon to dowlaji europe toon to dowlaji europe ɗen e kikiɗande ma ɗen ɗon poti jokku noon sanga wattuji nogas e gohoɗi fawana e hojom wonande kay eruji europe ko hakkude kay RB Leipzig mbo leydi allemand kañum tigui jaɓɓotor rebel poul mbo sadio mané e kiki janggo ma ɗen ɗon potide kay e jokkoy toon to ligue des champions européen kono noon ma en arto e ɗen ɗon potide kay toon to ligue des champions européen sen imima ko toon to ligue des champions européen mbirren gardidi kabaruji men coftal ballita ko ɗemgal pular
heddoɗen ko toon to dowlaji Europe haalen kay ko fati e championnat taw noon ko toon to la ligue santander mbo leydi Espagne caggal kay nde ñalngu nogas e tataɓi jottimmi yuɓɓinede kikiɗankin ko ɓen ɗon wiyeteɓe Cadiz kañum tigui jaɓɓina Atlético Club de Bilbao kono ngal ɗon potale kikiɗankin ko Bilbao kañum tigui waɗi no wowi wadde caggal kay ndeɓe fawi e dow Cadiz balluji nayyi wondude e ndiga toon to leydi Espagne noon caggal kay nde ñalngu nogas e tataɓi timmi yuɓɓinede ha hande kay jokki ardade ko Atlético Madrid jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e nayyi rewi hen ko Real Madrid jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeenayyi FC Barcelona tawe e place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeegom FC Séville kañum tigui woni to place nayoɓijo ɗo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e joyyi so tawi ko Real Sociedad no tawe kay e place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capantati e jeetati ko nonne kay Villarreal no tawe kay e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capantati e jeegom toon to La Ligue mbo santa nder toon to leydi Espagne heddoɗe nden ɗon poti noon caggal kay nde ɗe udi toon to banggue loggito jokki arda kay ko Luis Alberto Suarez taw noon ko international Uruguay fettowo toon to Atlético Madrid kañum tigui jogui loggi sappo e jeegom rewi hen noon ko on ɗon wiyete Lionel Messi jogui ko loggi sappo e joyyi Gerard Moreno international espagnol fettowo toon to Villarreal kañum tigui woni tataɓo jogui ko loggi sappo e tati toon to La Ligue mbo leydi Espagne so tawi noon ko nayoɓo ko on ɗon kay wiyeteɗo Youssouf El Nasri taw noon ko international marocain fettowo toon to FC Séville ɗum noon ko caggal tan nde immi kay e saison yawtuɗo toon to Leganes on faami kay wadde on ɗon wiyeteɗo Youssouf El Nasri o ɓooyi kay fettude toon to leydi Espagne caggal kay koye on ɗon kippu wiyeteɗo Leganes ko toon tigui o immi o yeehi kay toon to FC Séville kanko ɗon woni kay to place nayoɓe ɗo jogui ko loggi sappo e tati so tawi ko Karim Benzema no tawe kay e place joyoɓijo o jogui ko loggi sappo e ɗiɗi toon to leydi Espagne sen imima toon to leydi Espagne mbirren gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular faden ko toon to série A mbo leydi Italie ñalngu nogas e ɗiɗi ɓiƴɗen ɗen potide e kikiɗankin uddi ñalngu ha laaɓi ko Elias mbo Verona kañum tigui jaɓɓino Parma ko noon e ngal ɗon potale kikiɗankin ko Elias mbo Verona kañum tigui waɗi no wowi wadde ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fawi kay e dow Parma baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to série A mbo leydi Italie caggal kay nde ñalngu nogas e ɗiɗi ɓiƴ timmi yuɓɓinede ha hande kay jokki ardade ko équipe aji ɗi Lombardia wadde kay on faami jokki kay ardade toon to série A mbo leydi Italie to banggue toɓɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Milano caggal kay ko équipe aji mabɓe kañum tigui jokki ardade Inter mbo Milano kañum woni to yesso to jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi ɓoole rewi hen noon ko AC Milan jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeenayyi AC Roma no tawe kay place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e tati Juventus mbo Cristiano Ronaldo no tawe kay e place nayoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e ɗiɗi so tawi ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly no kañum kay no tawe e place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi ɓoole ko noonne kay Atalanta mbo Bergamo kañum ne tawe e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e ɓoole so tawi noon ko banggue loggito ha hande kay jokki arda kay ko on wiyete Romelu Lukaku taw ko international belgio jogui ko loggi sappo e jeegom fettowo toon to Inter mbo Milan rewi hen noon ko ɓiɗɗo Portugal najo wadde kay on faami ko on ɗon noddirteɗo Cristiano Ronaldo kañum jogui ko loggi sappo e jeegom so tawi noon ko tataɓo ko on ɗon wiyeteɗo Ciro Immobile taw ko international italien fettowo toon to Lazio mbo Rome jogui ko loggi sappo e nayyi Zlatan Ibrahimovic fettowo toon to AS Milan kañum ne kay no tawe kay e place joyoɓijo jogui ko loggi sappo e nayyi sen imima toon to série A mbo leydi Italie ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faden ko toon to leydi Portugal ñalngu sappo e jeenaɓi ɗen ɗon potide e kikiɗankinɗe jokkino hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne kañum tigui jaɓɓino Parcos de Ferra ko noon ngal ɗon potale kikiɗankin ko Sporting mbo Lisbonne kañum tigui fawi kay e dow Parcos de Ferra baluji ɗiɗi wondude ndiga ɗen ɗon potide noon koye kikiɗande ɗe timmata yuɓɓinede kono noon ma en arto e moƴƴe taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to dowlaji Europe toon to leydi Angleterre ne kay caggal kay nde ñalngu nogas e nayyi ɓiƴ timmi yuɓɓinede kikiɗankin toon to leydi Angleterre ñalngu nogas e nayyi ɓiƴe Premier League mbo leydi Angleterre kikiɗankin ɗen ɗon potine kay de jokkino taw noon ko potite uduɗ ñalngu ha laaɓi kay e kikiɗankin toon to leydi Angleterre ko hakkude kay ɓen ɗon wiyete West Ham United kañum tigui jaɓɓino Sheffield United ko West Ham United noon fooli Sheffield United balluji tati wondude ndiga Chelsea kañum tigui jaɓɓino Burnley ko noon ngal ɗon potal ko Chelsea kañum tigui fawi kay e Burnley balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Angleterre heddoɗen caggal kay nde ñalngu nogas e nayyi ɓiƴe timmi yuɓɓine toon to Premier League mbo leydi Angleterre jogui kay joni ardade ko ɓen ɗon wiyete Manchester City ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e tati ɓen ɗon wiyete Manchester United no tawe kay ɗiɗo jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeegom so tawi ko Leicester City no tawe kay e place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeegom Chelsea kañum tigui wonto place nayoɓijo ɗo ɓe jogui kay ko toɓɓe capanɗe nayyi e ɗiɗi West Ham United no tawe kay e place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e ɗiɗi so tawi noon ko rebel poul mbo Sadio Mané oɗo sahan kay jiyam kay dokanɓe caggal kay hiɓe ɓeyda tan abbade kay toon to ɓuuri leydi to ɗum noon oɗo sahan kay hiɓe tawe e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe
toɓɓe capanɗe nayyi ɓole toon to Premier League mo leydi Angleterre so tawi noon ko wonɓe kay toon to équipe mo Sirema Dialaboy ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sheffield United jogui ko toɓɓe 11 kamɓe woni to ɓuuri leydi to on faami kay ko toon to zone rouge rewi hen ko West Brom Albion kañumne kay no tawe e place sappo e jeenaɓi jogui ko toɓɓe 13 Fulham no tawe e place sappo e jeetaɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 17 ɗin ɗon kippuji tati noon ko kanƴi tigi woni kay toon to zone rouge wadde kay on faami ko ɗin ɗon kippuji tati kañum tigi woni kay toon to ɓuuri leyɗude toon to leydi Angleterre toon to leydi Angleterre noon ɗen ɗon potide caggal kay nde ɗe timmi yuɓɓinede jokki ardata kay ha hande ko ɓiɗɗo on ɗon wiyeteɗo égyptinajo on faami kay ko Mohamed Salah jogui ko loggi 17 rewi hen ko Bruno Fernandes international portugais fetto kay toon to Manchester City jogui kay ko loggi 14 Harry Kane toon to Tottenham international taw noon ko toon to Reino Oni to on faami kay ko international Grande-Bretagne taw noon ko toon to leydi Angleterre kañum tigi jogui loggi 13 toon to leydi Angleterre sen immima toon to leydi Angleterre ne mbirɗen gardidi kabruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular heddoɗen ko toon to dowlaji Europe haalen kay caggal nde Bundesliga mbo leydi Allemagne kikiɗanki udnoɗen ɗon potide noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Bayern de Munich kañum tigi udno potite kay taw ko ñalngu nogas e gooɓijo ha laaɓi kay caggal nde ɓe jaɓɓino Arminia Bielefeld ngal ɗon pottal noon ngal waɗi bettere kikiɗankin toon to leydi Allemagne caggal kay nde ngal gayniri 3-3 toon to leydi Allemagne noon caggal kay nde ñalngu nogas e gooɓijo uddi ha laaɓi kay ko fate Bundesliga mbo leydi Allemagne jokki kay ardade ko ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich jogui ko toɓɓe 49 rewi hen ko RB mbo Leipzig toɓɓe 44 Inter mbo Francfort no tawe kay place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 39 Wolfsburg woni to place nayɓiɗɗo ɓe jogui ko toɓɓe 39 kono noon kay Bayer Leverkusen kañum woni to place joyɓiɗɗo ɓe jogui ko toɓɓe 36 Borussia Dortmund no tawe kay e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 33 ko hono ɗen ɗon toɓɓe 33 ɓen ɗon wiyeteɓe Borussia Mönchengladbach jogui kañum tigui woni to place jeeɗoɓiɗo so tawi noon ko ɓurɓe leyɗude ɓe kay ko Schalke mbo Salif Sané jogui ko toɓɓe 9 rewi hen ko ɓen ɗon wiyete Mayence 05 toɓɓe 14 Sheffield United walla kay wiyen Arminia Bielefeld no tawe kay e toon to place 16 ɓe jogui ko toɓɓe 18 ɗin ɗon équipe aji tati noon kañƴi tigui woni kay toon to zone rouge woni kay ɓen ɗon wiyeteɓe Schalke 04 e ɓen ɗon wiyete Mayence 05 e Arminia Bielefeld ko noon kay Hertha mbo Berlem no tawe kay e place 19 ɓe jogui ko toɓɓe 37 so tawi noon ko banggue loggito hande kay jokki ardade ko no wiyete Roberto Lewandowski international polonais fetto toon to Bayern de Munich kañum tigui heeɓi kay loggude loggi nogas e joyi o oɗo saison toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne rewi hen noon ko international portugais on ɗon wiyete André Silva fetto toon to Eintracht mbo Francfort jogui kay ko loggi 17 Eric Haaland taw noon ko international danemarkien fetto toon to Borussia Dortmund kañum woni to tataɓo ɗo jogui kay ko loggi 15 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko meɗen noon kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemgal pular e kikiɗe hande oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demel Diallo to karallagal to ko Adama Ba to weltare TV ko Saydou Abouba kettukimala ki jaam e jaam gueno hirani.